وبهادي دولار وبيلتي وندو بيلتي لينال نولادو الله وندو بيت لينال نولادو الله دي وانو نيتو كنافوره تان هاي هوني نافوره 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 مانتي غوردو وي مايدو نافوره مانتي غوردو وي مايدو تاي انجودي مادو انتو ارت هير كو شاهيده بلن مانت بلن جولا شيخ سليمان داهر وانا سباب وانا فوندن بايدن مزيار دونا دمو كانكو اجنال مك ادندال جول نافور مك فوتيري نون دو ووري ادون هي كو نافدو سانن دوما ان غاروي هي نيتدو وي نيتدو نيتدو كو نافوري مون كالا نافوري ما فوتي كو نوتام فوتير دا عايزاي الله نولادو الله ene bura to allah to ko nafoore nulaad allah wurde burde to allah to allah tagir non tagore le ko haare wadum allah soxlaani nyaandu allah soxlaani yarde allah soxlaani wertineet allah soxlaani boset allah soxlaani wifet allah soxlaani gesa allah haydar soxlaani so wana rewede kala mo ene wadana ha ko tagi ko kuccite e makko anda kanko woni allah rewamu on walli allah on nafi allah on wadini allah ko allah yidi ko kala annabi garro ko dum do addara ko dum do yahara ko dum do golla kuccinde yimbe yo gar rew dewa allah ko dum allah sohli annabi sallallahu alaihi wasallam dewa arine no udditiri berde kuccinde allah o rewni allah tagaru meeda rewnu dum allah hay goto hay yow gila sahabaabe saha sahabaabe fadde julbe wonbe hen bewo dacci de bennine yow julbe wonbe hen de bennine yow julbe wonbe hen gilenen ha hande yow ko juul yow ko hoori yow ko sakki yow ko woni diin yow ko andi allah yow ko huccire allah taw ko sabunu laada allah ala men do wadande dum allah sawana nu laada allah sallallahu alaihi wasallam ko neno nafoore mawli tagi mo burde to allah ay den nafoore non den tagaden yidde cheikh tidiane e donade cheikh tidiane to bangi waliyabe allah e lenul nu laada allah ala pa biro lenul nu laada allah andi dendi dandi lenul nulaad allah walli lenul nulaad allah rukibe lawol jaawgol yettindebe allah e weli allah e der lenul nulaad allah haafute e cheikh tidiane radiyallahu ta'ala anu en dañani on fatiha lima ughliqa salatul fatiha yabere hen wotere to wirdi dum en wande lawol labal muhammad bikri wi to wana sama nanne jengol yo nanno jungumum yo degge jungumum denati a jengol fodde ko wone salatul fatiha lima ughliqa salatul fatiha lima ughliqa ko allah tan andiko mofti hen dum cheikh tidiane abdanian wadde en bi weli allah e yurmene allah yo wona sayyidi cheikh tidiane radiyallahu ta'ala anhu addi lazim addi wazir addi lazim tan o wawna addu lazim tan taw addu lazim tan bal ko lazim tan ko yeddi ko yalti ko lazim o addi lazim astaghfirullah temedere julde annabi sallallahu alaihi wasallam en kali dum joni temedere la ilaha illa allah temedere dedo temetes holto de mariza de mariza ko temetes ashabul kahf do rasul barzini sawadi lazim agasni nyawate anti janyanke ko awuri duubi temetes ashabul kahf leli ibn buhayr ko bi nguri din duubi ana wuri din duubi ala rewa allah salif dikki hid lazim nyaabe awuri duubi temetati ala rewa allah kala nyalawma ene ala nyaabe tijani yanke wuri duubi temetati jeegum ala rewa allah dum o windante ala dande dum e meden subhanallahu cheikh tidiane radiyallahu ta'ala anhu ya allah wad beli mu cheikh tidiane radiyallahu ta'ala anhu en talmini sharifabe tawabe dobe en kali ala kala kuditido to bangi allah uditiri koy rasulillahi
ايدم شريف عقل ايدم تدنقل ايدم قرصة ايدم النور الله يدير دوم فها جول بمال دير دوم ها جول جترو دم رسول الله دم تديني دم باركي نوري دم اورني هندو نولادو الله دوم الله يدير دوم يا الله بو يدير ايدم رسول الله ادو ليدي هي en calmini taadira bi rasulillahi en juuri mabbe gadi en dokki fodde mabbe haado bawden haade en baawa tottude fodde mabbe be wonno fodde mabbe ko allah addi do haadi ko enen non fodde mabbe haado fodde men en tottibe dum kambe taadira bi rasulillahi tagallum ko wiide julbe be fof assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu onon fo mi salmini on onon fo mi juri mon mi nyaagi mon yaafuye tedde am halde jinnaabe ngoni do terembe ngoni do mawbe ngoni do khalifaabe ngoni do ene teddi totteede don mawnin don saw dum ko muusi darde mawbe ma khalifaabe ma jinnaabe ma terembe ma etta don hala alaade tiddide kono baade ko yemirore arabebe mbi ittiba'ul amri awla min hifdhil amri rende yemirore ndewal yemirore buri mojjude buri fewde e wiide ene rewneedi baade kambe ngadi yemirore alla baasa ene tiddi non wadde en biyat mawbe wonbe do terembe wonbe do khalifaabe wonbe do kambe fo en calminiibe en juuri mabbe eɓe jarlo eɓe jaafo en calmini joni joni koɗo men garɗo ceerno hamme baba talla ba mo ceerno aman nene ka haydi en jiimo joni en bismimamo o tawien koye konngol tan ngol o jogi ngol o jogana ngol o yiɗi ngol o yiɗana eɗen gandi welata tajjo konngol l'islam ɗum waɗi jokkuɗen en calminimo noon eɗen juuro e oɗo galle galle ceerno Mouhamadou Bocar kanka haydi eɗen juuro galle o eɗen ñaago Allah yaaɓe e galle ceerno Mouhamadou Bocar heddiɓe fofoof yo Allah waɗi hen yurmede eɗen gandi ceernajo mo garɗen ɗo o teddinnoɗo galle o kiisinoɗo galle o jinnoɗo galle o ɗum waɗi eɗen juuro galle ceerno Mouhamadou Bocar kan dendagal mabɓe kadi eɗen juuro galle ceerno aman nene eɗen juuro galle khalifaɓe e moƴƴuɓe ɗo e diwan he ha ɗo e wuuro he kala to galle moƴƴo woni kala to galle diine woni fofo en calmini fo en juurima en ñaguima yaafuya en ñaguima yaafuya yo Allah yoɓɓe moƴƴere ɓe jarloɓe jaafo konngol diine koko sari koko sati annabi sallallahu alayhi wa sallam nde o dari ñande arafa hijjatul widaya o dari o haali haala juutka o siftini ko heewi o haali ko heewi o yaani ko heewi e leñande hen ɓe Allah waɗi fatiha ni noon o waɗi ñande hen arande Allah jippini qur'ana jippini qur'ana jippini qur'ana jippini qur'ana ha qur'ana heewi ha sari ha mawni ko ƴetti qur'ana foof o tongue fatiha sa jangi fatiha a faami fatiha kala ko Allah haali qur'ana nane nder fatiha kala ko Allah miji qur'an nane fatiha kala ko Allah joofe qur'an nane fatiha kala ko Allah an windi e qur'an nane fatiha kanko ne rasulillah no o waɗi hijjatul wadaa to hayre arafa o dari hen Allah wi